Jamaare heɗitotoɓe hokkere fulfulde kode radio international abuja, assalamu alaikum. Barka meɗen i jemmare nde. Inde am Ibrahim Romodake, wondi moɗon dow hello Facebook kode radio hautande channel YouTube amin kode TV. Min ɗo dokka heɗitoɓe munyal nde latti min keɓa waddanke on taskaramji amin dow wattu, gamma goɗɗi ɓillaji ɗimin gidata. Amma inchallahu ɗoyi wakkatire seɗɗa min gaddanai on taskaramji ɗimin mbowi waddanki on kala jemmare fu. Hiddeko ɗo hon keɗite ngol gimol. Allah tilawar fulbe inji kode, Allah tilawar fulbe inji kode, Allah tilawar fulbe inji kode, Allah tilawar fulbe. Kode radio TV Abuja noddi fulbe, kode radio TV Abuja noddi fulbe. Inda jamira wa mafu Allah jomu baude, kutira mi ku gangal ngal gadai mi hande, falli tambile lagi wala sare ndende kode do Abuja men Nigeria gare tembe. Kode radio TV Abuja noddi fulbe. Salatu du wala kero la duddi nangita do, Allah bi jogoto modo takle hutu bado, ita mai darwatu i go embe maudo, awliyan ko e yitte rasul noddi fulbe. Assalamu alaikum jaba mawartu hade, tabi geri jodor gale joda kodum hande, kandane mashoppali iko samjan dong sedande, derbu goru am tonto de sai minyamti hobe. Kode radio TV Abuja noddi fulbe. Dandanin ko kadi warto lawan mashutan, rambi dambore hedi kam sante gorgo mintan, an minadde shoda dabtu wayam milawa shutan, yawto gartu akaya hujodo dato mabbe. Wandi ɗan mi warti min lawa ɗan ta harde, fatu jirgo algam da e horde a yawande, haka wanda ko neri sai mi so da wande, min ajalla yan haurugo man ajaltini be. Kode radio TV Abuja noddi fulbe. Ramshi ɗan milawi gamma da o koɗi ɗon, mi yetti famo mon kadi kaddaji surbana ɗo, haka waɗu fulaku ala ɗan gam a koɗi ɗon, safa yejito fulfude dangu meɗen fulɓe. Fallana ya hamdu gono e doggu darataji, kuma to jamri lawol nayi wati singulaji, bandirawo hamdulillah mi wardayi e boyji, e korani derɓede danere hamde fulɓe. Kode radio TV Abuja noddi fulɓe. Jeshi min kolal waɗiɗa hande ma to fulɓe, wonde sare radio gam fulɓe men kumaɓɓe, Allah waddayde Abujaji kajanoɓe, fulɓe duniya gam to ɗi dilla indala fulɓe. Inde mayre kode fulaku ɗiɗon to mayre, tafsiranji fulfulde naneɗi fere fere, tango fulɓe ɗum danno in walla ɗum to sare, kode radio kode kamɓe on nanayɓe. Kode radio TV Abuja noddi fulɓe. Nango heɓe TV channel maɓɓe on gi'ayɓe, kala to kedduɗon fuka dere duniyaru kamɓe, tehasen maɓen gi'ataɓe to nangoyiɓe, misashin kode radio modiɓɓe on nanayɓe. Yayi bayyai lugogu ko garduɗon to maɓɓe, diga wala to derɓe gaɗay fuka en hettindiɓe, nder lewsi iyasi to gonɗon fuka o nanayɓe, kode radio sa'a wala to sa'utnaɓe. Kode radio TV Abuja noddi fulɓe. Wayce dina maɓe salafijo derɓerɗe maɓɓe, faamu jande fulɓe iɗaniɓe findiniɓe, kala fukajo nowo fulaku na salminiɓe, kode radio fulfule tamɓe gatta kamɓe. Addiraf labir kayya bula. Kala debbo yiɗi andugo dimu hore mako fu o wonda be Kode Radio International. Kala debbo yiɗi andugo dimu hore mako fu o wonda be Kode Radio International.
ɗo wondi ikode radio international abuja dow hello facebook amen kode radio hautande channel youtube amen kode tv. Inde an ibrahim robodake. Jonin nan mi surgay on i Khadija Usman Aduwari puɗɗayɗo laɓangal taskaramji jemmare nde'e. Iddeko ɗo on mbawan binda non min mijoji moɗon ha dow hello facebook amen go kode radio ko channel youtube amen kode tv. Aduwari to a taski bisimilla. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. ka wala ko min poti min mbi'a ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah Heditaɓe sudu kode radio international Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Miɗon yala en kirki jam kode radio international Abuja non goydon sudu radio waɗandu gam fulfulɓe e flaku. Kode radio international Abuja ɗon waddana on kubaruji e reportoji iga lesɗe fere nder duniyaru dow mita 93.1 iga jamdi 8 yahugo 8 e reta wakkatuji Nijar, Nigeria, Chadi e Kamaru. Inde an Khadija Usman Aduwari gaskiti foɗongo on taskaranji anin ɗi hande. Aran da kubaruji duniyaru ɗi hande hautade Ibrahim Iromo Dake. Jama'are assalamu alaikum. Rako heɓa nder habaruji ɗin. Gollirde rento leydi Nigeria umri ɗum tefoya inanguki barɓe laamiɗo gobir Alhaji Isa Bawa. Kalfinaɗo famaro mo gollirde nden Bello Matawalle hokki umrore nden Kenya. O umri jami'en rento leydi ndin tokka lawol barɓe laamiɗo on yitoykiɓe nden bo ɗum tabbitina ɗum yariɓe yeeso kitordu gam yi'uki ɓe hitama. Ardiɗo laamu leydi Tunisia noddi ɗum watta gite dow tefayɓe huɓɓuki hiite fitina hiddeko cuɓi leydi ndin. Korejo laamu leydi Tunisia on Kais Sa'id waɗi ewnandu ndun dow ɗum hakkilana dow kala jabruɗe tefuki umminki hakkillo nokkuje leydi ndin hiddeko cuɓi leydi ndin ɗi ɗum taski waɗuki nyalde 9 Oktobaru ngam wiide maako. Ittuɓe tammunde heɓuki laamu i tefa no watta ummina hakkillo ngam non dole ɗum watta gite dow maɓɓe. Leydi Iran tabbitinani leyɗe hirnaange wi'uki ndi woodi haqqi hoccuki jabruɗe watitaaki dow leydi Israa'ila. Kalfinaɗo shani yaasi leydi Iran on Abbas Araghchi wi ɗum haqqi wajibijum dow leydi ndin ngam wattaaki kippol huluki kerol ngol Israa'ila yaari e Teheran laamorde leydi ndin. Araghchi on haalika wakkatire ko o wolwidata e sobajo maako mo leydi Faransa Stephen Sergoj. Araghchi on noddi leydi Faranci hawtande e lesɗe hirnaange windere ɓe fiitana hakkillo dow leydi Israa'ila ɓe acca walluki ndi ngam faddaki huɓɓuki hiite fitina
yebre funa gere shakantarare. Agal izidun al-Qassam andini barol inawnol konyanko'en Isra'ila wakkatire ko ɓe sornoto der Gaza yebre konyanko'en Hamas de agal Izuddin al-Qassam ɓe mbi ɓe heɓi nasaraku barol soja'en Isra'ila ko ɗuɗi inawnuki woɓɓe ɗuɗɓe wakkatire ko soja'en Isra'ila ɓen watti hoore der yebre al-Zaytun wonde fombinare wuro Gaza. Kerol habaruji amin a jarama Ibrahim Iroma Dake. Dar taskaran jiɗimin taskite waddanki on hande aran da taskaram durgol edamal hautade Abdulrahman giɗaɗo jarumi. Assalamu alaikum bandiraɓe, Allah waddiyam wuro Karim Lamiɗo mi yiidi e bandiraɓe fulɓe arande nda arɗo fulɓe mo Karim biyeteɗo mi inde an arɗo baka arɗo tashi. To arɗo baka arɗo tashi a jaɓɓama. Amin. Sey goto bo. Assalamu alaikum Alhaji Gambo wammi e Abtin Chairman Tabital Pulaku Taraba State. To jaɓɓama. Yode min jaɓi Allah rene. To arɗo baka arɗo tashi ko aysito en jonde fulɓe haɗo leddi Karim an wonta jagorɗo. Lallai mi wonta arɗo e ɓangare Karim Lamiɗo. Lallai e ko wodi ko ɗon dama mi e ɓangare Karim Lamiɗo. Gaskiya to gefe ɓangare burti ngala. Ɓawo burti ngala zongoje ngala. Ɓawo zongoje ngala. Nden bo ko da lawol lumo ngol waddugo tike hangol ma ngol wala ɗum ɗon nawani min. To bolda e mawɓe na. To min boldi kulluye min bolwa kullu mi ɗon yara reponde Allah waɗi min joɗodi be ciyaman fu sai to mi waddani ɓe repon mi wiya ɓe nda ko damata yam e leydi Karim Lamiɗo amma ɗum fu majjum wala ko hoshi ɓe hoshayi mataki dow majum. To Alhaji Gambo mi ardiɗo Tabital Pulaku jonde jam mo hiddeko to ambo ko ɓeddata ha dow ko arɗo baka arɗo tashi wolwi. To Allah sure bana o yeccima non man min ngala laayi eggilitayi nagge tokki laawol ni e egga sai dai kolta sai barwal sai dai ɗatal yimɓe amma laawol ngol ɗum tokkata ni na'i tokka burtin ɗi tokkata ndilla jaha nduroya egga ma wala banye kan sakku nduroya to fellere bo to ɗum yata ɗi jaha ɗi ndura ɗi keɓay ɗi ndura ɗum ma ɗum wala hanko arɗo o ni hanko ni arɗo leddi amin kam mo Karim Lamiɗo Gabalo kala arɗo anduɗa pallet mako woni daga bo baba arɗo tashi alhamdulillahi zamanu man nane fere zamanu jotta fere arɗo wala ko haɓa e local government asali Lamiɗo gari ndin garkuwa ɗum joɗo do Lamiɗo chairman local government garɗo fu ɗum joɗo do burti salori fellere joɗaki salori an kam de e ɗum ɗon sai dai ɗum waɗa maleji ɓillaji kam jaari bongoru ladde pandere midama. To ha jonta ha dow ko larani masalaji ha Karim ɓawo burti bo on ɗo wodi ballure na hakkunde remoɓe e waynaɓe. To lalle ɗum ma ɗum ɗon hanjum ma e ɗum wodi kenya woni kenya ɗo ma wodi lural hauti duroɓe be remoɓe hanjum ma ɗum ɗon ɗum paɗe ɗum ɗon e ɗum ɗon damimin ɗum bo ɗum fu ɗum soyde jonde heɓa tonto durata e tonto joɗoto hanjum damata min. Amma to lural ngal ummake on ɗo joɗo co'angal na min ɗon co'angal sosai ma kenya ma min co'i gongal ma nder ñalɗe ɗe kam pat min ɗon kabda be magal min co'i bo wala ko ɓeddata Alhaji Gambo. Ko ɓedda mi Allah sure bana o yeccima non man lurre kan jotte wala muñal ko seɗɗa to na'i memini sai ɗum solta labbo ko ɗum hoshi addai ɗum fe'ai sukaɓe bo woɓɓe andi ɓe moɗai goɗɗo bo to o yi ladde wala lawol sai o wiya wukkay nayi mako o salo to wari o wukki nayi o salto sai ɗum warta ɗum matsala ai hanko ma wala ton to o tokka ma o salo to ɗi memi ngesa bo wala muñal sukaɓe amin ɓen bo minon ma woɓɓe kam e wodi ɓe gangaci amma ɓe goni seɗɗa amma ɗum wi'a ɓe banda doka e jungo wala tokkatuto ko min nyamande bononda e Karim Lamiɗo ta yi nayi bonnini to min joɓi ta yi nayi bonnini min joɓi wala mo anda pullo Karim e yitki jonde jam
Hollini kuka kala yebre fu wodi marbe ayibe wodi be mara ayibe kala remobe e durobe men fu a do kam fu ko ina ni heba e mari ayibe kam amma jotta kam wallahi hosuki do kay jungo dum dudi minon ma min godi bikko ngado hon dagangan amma hanko ngoni duda hambe bo to hunde wadi dagangam minon koy amin ballindirta e mabbe min bi'a tagu fu wukki nay e ngesa dagangan ardo o mofta min kullum o mofta jamaare o wi'a tagu fu wukki nay e ngesa dagangam to wallahi o nangay dum o hokkita dum hukuma banda dagangan dum jodo jam to goddo bo to yi pellel ni to wala e tokka sai wuka to wuki hanjum do ni matsala hambe bo be mo nyata remobe ko sedda wobbe mabbe mo nyata to be ngi'i na ineni sedda to sai dum hoca do kay jungo joni ma min jiyo fe'abe wadi kala tati e asibiti to Allah sene ardo bakaro tashi no yake jonde mon yi ko jonta zamanuji banguyi kaji wujja yimbe ya suda no dum wontir haldi kadi to e bangare kadi lamido ko minon bo Allah hoynani min guyka hoca goddo kam minon kam min jabayi ha jonta no min ummori no min tawruno ni ha jonta min don dari do majon wane tagu kam wara koddo kam o wara o nasta do hocana min bi tagu kam minon kam min kebayi mo ha jonta alhaji gambo wan mi non biete ardido be pulaku onon mari yambanga en ungi amin ga tabbital pulaku jonde jam foundation hanga mari constitution maga mari izini hokke banga hanga mari banga minon mari banga karkashi amin banga woni ɓaawo man minnon e karama hukuman kadi laamiɗo min ngala kinnafinde goo ɓe ngarno ma ɓe nasti jungo daga ɗon ɗum metayi ha hande oriye karim sai dai olmuri ma to ɗum woduno Allah horsi ɗum jama'are hawti horsi ɗum e hawtade lallamɓe amin e arɗo en amin e hukumaji amin e babangida e minon ɓen koye amin ɗum hawti ɗum horsi ɗum amma reedu karim ɗo min ngala kinnafin sai dai gujjo nagge ko mbala ko mbe'a ko buhol hanko may to o suɗake o wujja amma na e babal minon min ngala ɓe muna pursi arɗo en amin ngala muna pursi lallamɓe ngala muna pursi hukuma ko anduɗa kam pat ɗum jaɓayi kabila amin bo ɗum fu majum ɗum hawti ɗum joɗake banda munafukijo kan e leydi karim e local government karim ɗum jaɓayi hanjum giɗa Allah ɓeydi walluki min wala hala kinnafin mino Allah reeni to arɗo Bakar Tashe pullo andirama needi pullo andirama semtende pullo andirama tefugo halal to amma jamanurdu bo kol laalati woɓɓe nder ɓiɓɓe fulɓe to a andi joni ko laalati woɓɓe ɗo fu ɗum moɗe to nda gam moɗe ɗo min gi'ayno minon kam banare ko min anduno ɓiɓɓe pulɓe to ɗum wi pulaku ɗum ƴefti lisal barke wallahi wala tagu foti salita amman jonta moɗeteɗe kalki duniya to alhaji gamowor ko ɓeddetano e ko ɓeddami Allah sura bana o wiman non e minon ni jotta funi ci e shemtuɗum iri ɗum banguɗum kam ha hande goɗɗo pullo emo ya emo yarareke ko pullo o yaha tsiraran sarla yani pat Allah e reni arɗo min mofta fulɓe kowa jogo al'ada boɗɗum ɗum tawɗen daga mama en meɗe warki baba en semtuɗum wallahi ko ni pulaku kam mana pulaku ɗum ma e ɗum semtuɗum kam islama ɗum e hoore majum ta wi'i semtuɗum to wallahi a wodi tarbiya boɗɗum Allah e annabijo Qur'ani bo no wi'i no yiɗi ko nano Allah sure to gam majum fulɓe leddi karim goɗɗum kam fu nyidduɗu wodi dama naway mi wolwa gam son kay hakkunde am e Allah wodi dama shemtuɗum goɗɗum kam fu arɗo en cugaba en ungiyaji ɗum hawta ɗum joɗo banda shemtuɗum banda ko waddanta en nyidduɗum kam pat e leydi ndi to en jaɓu ɗum to alhamdulillah bo deydey gorgodo wodi dama ɗum ɓuri ɗuɗuki e dow shemtuɗum en to haraga shawara kay ha ko bo ko noddata gomnati an arɗo Bakar Tashi to gomnati ko mi noddata lalley miɗo yetta gomnati amma gomnati useni waɗa iya kokari wallitamin miɗo yetta gomnati wallitamin e wallide nde wallitamin bo useni e ɓangare joni e ko nandi e bano ko min gi'ata burti ngala nden bo tonto zongoje amin ɗe min mbiyayno zongoje ɗe baba en amin kolli min ɗe fu ɗe ngala amma useni min ɗon ɗaɓɓita gomnati wallitamin e pelle to min joɗoto ɗo kam useni gomnati wallitamin ɗum hokkitamin pelle amin arɗo alhaji gambo on mi aragare e haragare bana arɗo man yecima Allah sure e min ɗon ɗaɓɓitira gomnati wala ko ɓuri pullo yitki jonde jam ha amin karam e kari lamiɗo goɗɗo waɗanay min ɗum waɗanay ma minon tawmi mawɓe mbi'a kul hay min daro min nana kongol fulɓe kongol mawɓe amin kala to arɗo baka o e arɗo e luttuɓe ɓe kawti ɓe noddi o joɗake o wi to kul mi yiɗa kaza to wallahi ɗum salike ɗum to hanjum min giɗinde e min joɗi jonde jam e karim laamu ɗum ma e ɗum andi kabilaji ɗi min joɗodi e ɗi andi hausa en e andi to gomnati nastina honduko muɗum min keɓa burti durgol min keɓa pelle to min joɗoto min keɓa to min durata min ɗon ɗaɓɓita
useni wallinde e dow gomnati wallira min ɗum. Assalamu aleykum. To jamare ɗo hite hirde nde min gaddi e fulɓe ha Karim ardiɓe fulɓe bo bana arɗo baka arɗo tase be nanta Alhaji Gambo Wanmi ardiɗo tabital Fulaku joni jam lisal Taraba min getti on e watango mi hakkilo. A yettama Abdulrahman Gidaɗo jarumi. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. Taskaram Radio Faransa International kautal koffi iko da Radio International Abuja da ɗemgal fulfulde tokkitai ɓawo. Kabaruji yontere Aisha Sow. Tedduɓe heɗiɓe RFI fulfulde on calminama. Bisimilla mon e ka taskaram kabaruji yontere. Woni koɗo men hande ko Rabiatou Diallo jayndi en keejo gollowo to télé leydi ndi RTG. Taskaram men kabaruji yontere hande nawata en koto Guinée, Tchad, guddiren e rafi Mpox. Rabiatou Diallo a salminama. Nala ton, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Bisimilla ma e RFI fulfulde. Nawa. Puɗɗore ɗen taskaram men kabaruji yontere hande e Guinée gila eɓɓore dosgal leydi Guinée yaltina miijoji hino jokka jonnede kono pelle politique ɗuɗuɗi hino holli kulol ngam wotoɓe hooreɓe ngulamu faddewu tawde e wote garoje ɗe ko wano nde fedde mawde politique noddirtende anat nde Cellou Dalein Diallo ardi hino holli yo winde ko laaɓi e nder nde eɓɓore ɓe hooreɓe fof tawdetake e sungoji garoji ɗi en kettota hen jantore Mamadou Dionga Siba. Ko e nder erango nde fedde politique mawnde nde woni e nder mum pelle politique ɗuɗuɗe woni ko holli ɓe tawta no eɓɓodi o sariya mawɗo windira noon sabu o tongana hay e gooto tawdede e woote aroje ɗen ko ɗum waɗi ɓe dawroyankeɓe hino landi yo sariya charte mo CNRD wondiri wonde maɓɓe tawtata e woote yo artire ndi eɓɓodi sariya ɗum ko wano article 56 55 e 55 ɓanginɗi ko laaɓi poste wondema hooreɓe CNRD hoorejo ngulamu faddewu Mamadi Doumbouya e kala laamiɗo fewndo hande tawdoytake e suɓungoji aroji ɗin fof e nde fedde anad nde Cellou Dalein ardi hino holli wondema ɓe naɓanay CNT on kaydiri e nder ndin ɓe winda miijoji maɓɓe ɗin fof e ko yowiti e ndi eɓɓodi sariya mawɗo andintine wondema nde fedde politique noddirtende RPG Arc-en-Ciel nde Alpha Condé lamorno hino bugiti ndi eɓɓodi. Mamadou Dionga Siba Conakry RFI. Rabiatou hade meɗen arde e miijo landa mo ganduɗa ko anat mo Cellou Dalein Diallo ardi ko adi fof holno jiiruɗa nde eɓɓore sariya ndu laamu fadde ngu woni e yuɓɓinde. Awa Aisha hara nde eɓɓore sariya ko kañum sente o weeɓitani jama on kon ko eɓɓoje buy woni ko ɓe weeɓiti ɗo tawde noon ye gandi kadi hari ado ɗe eɓɓoje ƴettede fii muɗum wonno ko ɓe jindi e nokkeliji buy ɓe landi jama on mo kala sariya mum on haa ka koɗoli meɗen remayɓe ɓen to wonno ko hewtoya fii muɗum fii landagol hi ko honɗum yamirɗon ka bukku sariya meɗen kono si wayri noon no hollirɗon noon haray ɓeɗo woni ko landiti o sariya ɗo haray ko ɓuri we moƴƴude on ko yiltitagol darta haray sariya ko kañum ƴettuɓe laamu ngun fewndo ɓe ƴetti laamu ngun sariyaji ko ɓe ƴettuno kon e hoore ko ɓe woni laamade kon haray ko yiltugol e on sariya ɗon ɓe darta ko sariya hongu wonno ko ɓe ƴettuno fii muɗum kono aɗa miiji ma laamu fadde ngu jaɓan ndeɗo fedde politique yiyande wonde woto ɓe tawe e ɗiɗo woteji garoji. Ko ɗum ɗo noon waɗi somi inni haray on sariya mo ɓe ƴettuno fewndo ɓe ƴetti laamu ngon toɓɓere nde ɓe ƴettuno ɗon kon wondema ɓe tawetake e muɗum haray kamɓe ɓe wullitiɓe ɗo yo ɓe yiltiti e on sariya ɗon ɓe darta on sariya ɗon ɓay kadi haray CNT on ko holli en ɓe weeɓiti yen daari si tawi ko ɓe windi kon ka bukku sariya woodari ko mankiten ma ɗum so tawi no hawrani jama on haɗa ɓe wawi wullitade no ɓe holliri noon ɓe windanaɓe ɓe wawi wullitade ɓe windanaɓe kadi eɓe wawi wullitade ɓe windanaɓe kono hande nden ɗon eɓɓore dosgal kesal leydi ndi holno ɓiɓɓe Guinée yiiri ɗum holno ɓiɓɓe Guinée jaɓɓori ɗum
buy e muɗum e nder jaɓɓande muɗum nden holli wonde ma yii toon sariyaji kelɗuɗe haray noon si woodi kadi yiwɓe kadi ella e nder mum kono mi wiima noon ko ɗum waɗi si ɓe weeɓiti ɓe inni avant projet haray mo kala no waawi hollude hii ɗum ɗo no ŋakki ɗum ɗo no haani ɗum ɗo no haana ɓeydeede ɓaa ko fii ɓiɓɓe leydi lagine ndin fof ɓayde ko fi ɓiɓɓe laggine ɓe fof a waɗana ɗum firti ko goto fof ene jogii heen yiyande muɗum kala mo ngannduɗaa yaadani heen wonande ɓe ɓe ngannduɗaa ko landaji politique ɗi eɓe mbawi windude ɓe mbawa jonnude ɗum ɓe ngannduɗaa ko hilifaaɓe ɓe e nder ɗum ɓe kolliti kadi wonde waɗate ko référendum mbiyen woteji eyi walla ala ngam ngal ɗo dosgal wawa lelnede mbere ɗum kadi wona wattorde jiyanɗe ɓe ngannduɗaa ko ɓesguji leydi Guinée ni yandi ndi leydi ɓay kamɓe haɓɓiti dari ɓe ƴetti laamu ngun ɓe joɗɗinno mojoɓe ɓe wii yo yiide yewte fattendeji e gerewol ko woni nder toon yewtide fii muɗum fii ɗum ɗo fof ko fii anndugol ko eɓɓoje honɗum ƴettete sariyaji honɗum ƴettete ka nder leydi ɗum ɗo fof woni ko ɓe waɗi hakkundeji maɓɓe kamɓe laamiɓe kamɓe wonɓe ɗaɓɓude laamu enen e ngalaa laamaaki enen e ngalaa ɗaɓɓude laamu kono kamɓe laamiɓe wonɓe ɗaɓɓude laamu ɗum ɗo fof woni ko ɓe yewtidi hakkundeji maɓɓe toon haray si tawii ɓe weeɓitani en wiye ko yewtereeji maɓɓe fof ɓe weeɓiti si tawii noon wonaa noon woniri ko kamɓe kadi yiitde to toon yewta hiinaani ɗum ɗo hari en haaldaari ɗum ɗo en pottaari e ɗum ɗo bee watton ɗum ɗo bee ɓeyditon ɗum ɗo ɗo tanƴinii ɗon on haray ko kamɓe laamiiɓe ɓen e faalaaɓe laamu ɓen wonani fayin kadi yiitudugol yewta ɓay hinaa gere on e piire on addata moƴƴingol ngol ko si jooɗaama tun yewtaama e ɓe waɗi yewtere wootere keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe ko sobiraɓe kuugal e radio irpi fulfulde on jarama e kubaruji nder yontere heɓitoɓe on mbawai heɓitaki ɗi taskaramji fuu ha dow ɓenɗo facebook amen ngo kode radio ɗonnon jiɗɓe jippina taskaramji amen o wawai nasta channel telegram amen www.new/kode radio nonnon on mbawai heɓitakimi ha dow radio gade ni ɓe jaɓɓito toon dow ɗello facebook amen kode radio hawtande channel youtube amen kode tv e jango allah yaari jam amma hidde ko ɗo uranijo ayuba laamiɗo muñal o wi machallah ɗum donte numtina heɗitoɓe wigo on mbawa bindanon min miijoji moɗon ha wakkatire demin cakanta on taskaramji ɗi habaruji ɗumen jam